Info International, haray o yii ko fewndi fewndo kon hakkunde Bawure e Ousmane Gawal e Alhaji Sello Dalen. Haray ko honno woni ko woni feƴƴude hakkunde maɓɓe? On anndi Bawuri hino haani yaade États-Unis, on anndi Ousmane Gawal lanndano si tawi Bawuri waawa yiidoyde e Alhaji Sellu. Alhaji Sellu non ɓa ɓe humpitike non kamɓe ko ɓe inni ɓe alaa sohla e Bawuri. Jooni haray question mi woni lanndaade. Ko honɗum woni sabu yo Bawuri innu hino mari, hino faala yiidoyde e Sellu Dalen si o yehi? Ɗimmun ɗum, ko honɗum waɗi haa Alhaji Sellu inni kañum ɓe sohlaa yiidugol e makko? Haray ko on question ɗon. Go'o, Bawuri hino anndi ɓe perda e woni kaa ko honɗum? Ɗiɗi, Sellu Dalen o yiɗaa ñakkintinaade fii wata yimɓe ɓe yiidu mo e Bawuri. Kaa ko honɗum waɗi haa Sellu Dalen wi'i faalaaka yiidude e makko? Jooni min mi lanndoto on. Nii nii Sellu Dalen e Bawuri, si ɓe yiitidi, ko hombo mari nafoore e ngal yiitidal maɓɓe ɗon? Haray ko ɗum woni question on. O waɗnay lan, yer ndaara ɓen ko internet, o waɗnay lan ko commentaire. Ko honɗum e nafa, ko hombo gañoto hakkunde Sellu Dalen e Bawuri si ɓe yiitidi? Yiitudugol maɓɓe ngol, ko hombo ɓuri faaleede yiitudugol maɓɓe? Ko hombo habbi nafoore hakkunde maɓɓe? Haray ko ɗum ɗo woni lanndal ngal. Haray kadi ɗon anndi Imaamu Salihu Kamara, ɗon anndi hari ko ɓe anndirano ko yahugol Makka, julnugol ko Grande Mosquée de Conakry. Ko fii diina ɓe anndirano. Kono ɓee ɗoo ɓe wattike e telen senngo politique on moƴƴa, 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 moƴƴa. Sabu laamu arngu woo hiɓe haɓɓiti ɓen ɗoo weltanto ɓe. Laamu arngu woo ko ɓe njaatigi. Laamu arngu woo ko kamɓe on. E ngol ɗoo kadi ɓe immike, ɓe anniyike, ɓe faalaama kampaɲande Mamadi Doumbouya. Sabu hannde ko yoton ɗoo nii nii hiɓe yahi Kankan fii waɗangol Mamadi Doumbouya campagne, convainca sukaaɓe ɓen, haalana sukaaɓe ɓen, foda ɓe wondema si Mamadi Doumbouya jooɗike, kala ko ɓe heɓaano, ɓe heɓay. Ɓe heɓay golle, ɓe heɓay laawi, ɓe heɓay kuuran, ɓe heɓay ndiyam. Fewndo ɗoo imam on, wonaa ko juulirde, wonaa annditireede, kono ko campagne fodaari ɓe woni nii nii. Hara Imam Salihu Kamara, ɓee ɗoo kadi goɗɗo faamataa fii maɓɓe tigi tigi. Hiɓe naati e politique on moƴƴa, hiɓe campagnude moƴƴa. Mi anndaa ko honɗum Mamadi en woni ɓe jonnude, kono laamu arngu woo ɗoo ɓe alaa haɓudude e maggu, nani. Laamu arɗo woo ɓe on jokkondiray haa ɓe itta ma. Ɓe heddoo ɗon, laamu artungu woo ɓe jokka on ɗon kadi. Hara Imam Salihu Kamara, ɓee ɗoo, si tawi ɗon anndi fii maɓɓe, haray ɗoo waawi waɗde ɗum ɗon fow ko commentaire ji mi yi'a.